Nane Jabebe Nane yo Jabebe Kanane Nane Jabebe Nane yo Jabebe Kanane Salam alaikum. Andem ngari mawdi wonno. Debbo pullo jontara kare sir gello warmo kina galla dakkude baydama mo nyide kanga ni dagel ko. Debbo tes kadi na ko yonta. Na ko wawre jamanu. Tes. Allah seedi ada yode barma ada yode TikTok. Kala ko badda dum wieta ko do sala buri won. Barke baba. Yo tan dal o toga togi be ko dir fawdir tan boy. Wayno bar fewni. Tes. Ana ndike dum nyande. Do dara do to min ngara so jakarta jamin. Min jeeɓi TikTok ma tan mbimo oɗo mbiɗa ɗum tan ɓe mbi pelle wona goto Allah ne seedi han kam jiɗi tan han ko dokka kam suudu ni tan kala mbiɗa andi sala faye mbeɗan base yettu kam aɗa tinano faye woni bamma aɗa faye min faye timminanimo de ndar garo sal to banggue bamma kam ɗo nin pamodiri andini kam koko yahata fayas ko yumma jogui gueɗe ɗe sablo tinno wallam ɗum ko erreur wonno wonta waɗa anani adan ka walla mais taw han mu yaade voyage kono haalde ma min kalde min pamodiri nenam nandar haalde makko saba jommu dabba danemo dane utumo naggetake kare siri gelluwa cam laynenma ko jonta jettode gode mbiɗo restaurant ala kala kon wona gonga jaje yimmonani pulaar yino salamu aleykum saɗon mbaɗɗo commande mo kañum yottum sablo allo ko ñamɗa ndi haako pula amu de kam laccire haako est ce que a nen ɗo de nen ɗo machallah wonde ko pullo e saflo ko de nen ɗo e weela jomgo ako jol fiɗe min donki dañde ɗo dokkidago min donki dañde ɗo cap cap koɗo addande ɓe livreur wona gonga wima ngarti min koye eyyi ɗum min donkiɗo da ñamdotoma nenam nen eyyi ndimo professionnel arti allo am cagcagani Djiby ko mbaɗɗa aɗa selli kono wona jibije momo jibije en heɗam bo parlade e lattire ha ko ñamɗo e da ko naɗo konɗa ɗo tan kodda tan no jiɗɗo e quelqu'un base holtoon ji
omo jibiji an Amade d'accord ala problème inchallah ma livreur atunde mami wat maw atu mon to tuma numéro ma wimo min garte wimo en belti wimo noon ko holi on jibiji he a sohna boje ɗum ne ni an Amadou ko mbaɗɗa ko no mbawirɗa ɗum an Amadou han mi yewtino hen silla bomtiɗo o layanani mbimi an ko fotino Abouji Ba waɗa commande han ñande hen galle makko fof hen jogorno hirtade jaaha mbiya ka payindirɗo Abouji Ba e Abouji Ba ɗum ina jiiti jiitani aka erreur tan neɗɗo hono fon waɗi accident te an a tottama numéro téléphone ko han ma wutora numéro téléphone o porte vocal o mi ronko hefta kala noddumi Abou aɗa communique tan baddumen ha kumtari en donc yittude galle o tan so gumi ɗum an onon bol fof an goto songi ɗum mi waddi hen dande saabu Allah sadak sakkanima Abou hen hunde par ce que wona min goto ñamde won min ɗum kam yaltanan ɗum Abou sadak wasa pertude 10 pour te leste wona heɓa sadak o banggue Allah kam ko min ñami kam joni yimɓe jawta Amadou guila garɗa ɗo fewde hande min mbeɗa yurmoma mbaɗiɗi ƴettudema saabu ko bande ñaami tuuti ɓuuri goɗɗo ñaami doli kono an a wallani hoorema a wallanimi min nene oɗo liggey ko hen cuurin wallahi hen cuuri so tawi ankay a ƴewani ko cuuriɗa ko hen kala n totteɗa commande a yettinta kala n totteɗa neɗɗo mo nawata dañjay mum probléme han te mi yiiɗa woppudema mi ƴeewa goɗɗo mbiɗa wonde ganduɗa ko gueɗo tam mbiɗa wonde sugara ɗum waɗa mbiɗa wonde rabde mami yiiɗo safarde ɓay noon ka gonɗo e rab woto ɓuuro mon cafroyɗa ha cella gara ala i gonɗo mimi wawa worude tan ma dañi leɗɗe mi wawa worude ni e ma anani minene kala ɗo liggeyal ko hen jakon hen jogimi ɓesgam anani hen jogimi foof anani silla wonno ɗo silla ɗannima joni ko min tan goto no sohna yetto Allah min de mi ɓawolani guila garmi e moɗo ɗon jawtiri yeeso ha ƴeew barmin pawanɗa ɗo emo pawɗa ɗo barmi nani waño no foti barmeji pawi toon ha basi nan toon fawi ha ko nani mbakat salum nan toon wona lacciri e sim nan toon gommo nan toon ne garmi mon ɗo ko ha ko tan deftoon e sim hande on ɓamtima andani min kay mi ɓawolani gonga walla wona eyi mbiɗa rani oɗon rani jaaden tan hunde waɗata erreur yaforomi Allah mi ganduɗo de woyde koko mbanmi sampurlo kono ko mbanmi guurel fulɓe fof aɗa foti ƴewdade hoore ma ko garɗa ko ɗo fewde hande ala liggey ma ala hen ko feewi anani mbeɗa rokkuma noon dernière sens te moto mo joguimo ɗo ni mi anda saɗa hattan ɗum holi mi change o e moto ko moto mawɗo joguimi oɗon tigui omo tawmi less eyyi an soodi moto mawɗo o gonɗo less oɗo ko pour mino onon wawi ɗum donguda mbeɗa wawi mi seedni Allah mbeɗa wawi ɗiɗo motoji pour que ma ɗum jam ɗum bel ɗin jogui noon Linguére ko wurti wuure fot madame Linguére hay cowi ɗum mi nani ɗum jibinoyi Linguére fot Allah seedi ɗum addi professionnel o ɗino jogui noon jagarta kay ko poti borom en pawodiri madame mea est ce que wallahi o wuuro ngo wuuro wallahi sa o welani hen ɗemgal ma en gooko ma ñaw pawodiri de min on ƴewta hooram o yewi ganduma salita e ha han kaktan woni ka sasa en de joni noon hande ko jiɗɗo oldu nawanta hirande juna kawel eyyi est ce que to laccire haako eyyi jibi oldu nawanta hirande andi ko jibi jungo ma jungo jibi oldu so Allah jaɓi anani jibi ko jibam minen nde wuuro woota minen fof Sala. belnaɓe ar wanmo transféré numéro jibi oldu hoɗo woni almadi almadi dewo woni almadi de wona période doore ɗon continta on beddelli waddami bires dore wango ɗum transféré d' accord wango transféré numéro waɗam transfert dem fuɗi jottade kala selgel aɗa bayis heɓti kala bayi jibi ɗum wona o waɗi transféré kalis o de sala waɗi kalis Yo téléphone moƴƴi bamade kam to waɗi tekki kam haade ɗannima joni am yewtande lattire ha yen ndiɗe moƴƴere ɓoyimami ha nan ɗon e waño koko mi fewni ɗum ha paari nana haɓɓi nan ɗon e waño o mi yi kay nani kam eyyi